Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. Gollal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on, min bismi mon e yewtere men. taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe. taw ko yewtere nde min mbaɗanta on e kala alhamisa. en gartiɗo hannde e ballal Allah gam jokkode kadi taw ko taro meɗen e nder deftere men Inɗe Aadi, Subboo e Gunndoo. ɗum noon en calmini en juurima hettiyankoɓe meɗen Gollal Media kam e calsalte mum, taw ko yewtere men Tufnde windiyankoɓe. ɗum noon musidɓe tedduɓe, sikki ala ma en nat hannde e tonggode tati taw titode mum ko nafoore inde. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, bisimilla moon e kettugol. Gollal Media. Tonggode tati, nafoore inde. Tati, goo, nafoore e yinnaɗo o. caggal nde gandinɗen leñol e calsalte mum e jappodiral leppi e nder fuutatoro, en poti natande ko jinnoɗen jopade e deftere nde woni inde fulɓe. nde wonno inneteɓe ɓe jiya koyngol leñol inɗe mabɓe gowlira ko ɗemgal pular. eɗen koddiri eɗen kala eɗen paami nafoore inde e nder pinal heddo noon tolno no jaggira, kono ko seeɗa tan jopotoɗen hen. eɗen ciftina wonde ko baɗɗiɗe garwanɗe e dow jinnaɗo rokkirde inde biyum. ina ayi ɓiɗɗo jibine taw rokkaka inde, walla mbiyen wonata. pine ɗe kala ina kawri e fayida inde e nder rendo kongo wawi wonde. hewɓe ha e rendo fulɓe ina kawri wonde inde e hoore mum ina waɗi batte e jomum. dalilu mum e nder fulɓe ko ɗum addaniɓe faggitade inde ɗe ɓe mbiyata inde defte, ko wadde ɓe wonde neɗɗo so innirama moƴƴo walla joom martaba bawɗo wonde foof wonko raɓata ɗum e on martaba walla nden moƴƴere mum. jinnaɗo hewani feppidade inde nde innirte ɓiya mum. inde rokketende ɓiɗɗo nde ko miijade miccindade, yurnita hay batte mum. ko adi kala ndeke ina gasa en wiide wonde innegol ina jotodiri e dartol pinal jinnaɗo o eno miijorto. ganda tubako ficciyanke hono fici journaliste ina wiye Joël Clerget holliti inde ina jogui nafoore mawde ko kayre joporte gueɗe noddirte yimɓe ko inde ayowinte ɓandu tabitina en godal men. ko nden inde de addonoyta cukalel ngel janggo wawde wiide min ko inde ndeke haaltata hen saaha ko jinnaɓe ɓe panditi e inde mumen e biɗo mum en o addana ɗum lofde felo mum adango e nder ɓesgu galle mumen, wadde inde ari ko hertinde ɗum inna ɗum e nder tago taarigo ɗum. so en inni lekki en cernidi e kala ko taari ɗum ko wona lekki, kono ma heddo so tawi lekki ki lawiraka goɗɗum. ma inde nde heddo wonde aynade e lekki. so en jiiɗi hertinde ki lekki eɗen mbawi fawde e inde nde toddorgal masifa e ko nandi hen. ki lekki, kin lekki, lekki ki, kiya lekki, lekki jaaɓi ki e ko nandi hen. neɗɗo ko alay sago o askinoro goɗɗum hawo wawa sertude e yimɓe heddiɓe ɓe, so wona taw ko toddaɗo ma lawaɗo. yeru mum so en mbi neɗɗo oya neɗɗo, o neɗɗo, neɗɗo jol o, neɗɗo pullo o e ko nandi hen. kono ɗum fof dey ko wasde ɗum wonde sifa addani ɗum yimɓe fawtude e on neɗɗo cifateɗo ko ina addanamo ɓeydade hertade serdamo e heddiɓe ɓe. nden noon so tawi ko gila dow iwɗen neɗɗo fuɗɗori hertorade ko edda
manordi nguru bandu mum mbiyen mo ɓaleejo boɗeejo cooyo e ko nandi hen ɓawo ɗum ko leñol inde suudu kotki e ko nandi hen ko ɗum de addata nde aade inni hunde wawde wonde fof ina hasi joftina ɗum e goɗɗum beele ɗum ɓeydo anditade hertino mum ɓeydo labtude ndeka wona ko joftina e hunde fof addanta ɗum wonde jeeya ɗum eɗo joftinaɗo joftingol ina heewi calɗi ina henndi mbawɗen tan sifade kolal mija tongode tati ɗiɗi calɗi joftingol tati ɗiɗi goo saldu jeeyal ko taw fandita e joftingol ngol ɗo joftinaɗo jeey joftina ɗum woni jeyde hunde noon ko jogade mbawka firlidde hen haaju mum no welira fof yeru deftere samba fanditaɗo ko samba jeeyi deftere nde samba ko jeeyi ɗum deftere nde ko joftina ɗum jeeya ɗum yeruji goɗɗi aduna Allah maccuɗo Allah galle yero en so tawi ko dendal baba kumba en naggel baroɓe lewe kakaɓe e ko nandi hen fofde ko yeeso jeeyal tan feeñata hen tongode tati ɗiɗi salndu asko beele sertinde e hertinde ko innako addanta askitinde ɗum e goɗɗum kono taw wona e jeeyal so tawi ko neɗɗo joftine e yummo mum walla e baba mum walla e yettode mum wadde ko asko tan ɗo asko haala fof noon ko jotodiral jiidigal miijete so wona taw ko e sifa nandito tan ndeke noon ɗo en paami firtani ɗo joftinaɗo jeey joftinaɗum ɗum yeru amadou fadima hammat moussa fama guelel oumar hayre gollere dawouda ndongo so tawi en garti e firojeyal ngal dokkuɗen dow ngal en gandi fadima jeeya amadou moussa jeeya hammat guelel jeeya fama hayre gollere jeeya oumar ndongo jeeya dawouda ina gasa noon tawa ko joftinako wontan ko jeeyi e joftinaɗum ɗum kono haydone ko bange jeeyal hakke wonata jinnaɗo jogo hakke e ɓiɗɗo wuro jogo hakke e ɓiɗɗo wuro e ko nandi hen ndeke wona jeeyal ko askitinde tan e goɗɗum beele labtinde ko innako woni ko fanditako kolal mija tongode tati ɗiɗi tati salndu sifa hunde ene joftine e goɗɗum tawa ala fof ko fiidirta hen tawa ala fof ko fandita hen goɗɗum so wona etade hertinde mere tawa wona jeeyi walla asku kono koye sifa e nandito hono no mbiruɗen downi yeru feggere kalis beele ko kalis jeeyi feggere nde ala kono firata tan ko feggere nde ina wawno wonde goɗɗum ko wona kalis suudu huɗu sifoto ko suudu ndu nangue ceeɗu ɗo ko weeyo ngo sifate sibuttosgol nguleki ki tengtinire nguleki ceeɗu hayso wonaka e ceeɗu ko hulde nde tan kono nangue kam ko wajje tan ɗemgal pular beele ko pular jeeyi ɗemgal walla jibiningal ala kono pular fawiraɗo e dow ɗemgal ko beele tan hertinde ngal e ɗemɗe goɗɗe ɗe gona kangal subaka Allah e nelaɗo mum ko konngol jaangol e nder fuutankoɓe haaloɓe pular kono ɗo fanditare nde ko beele malnorade subaka kaalaɗo o yo en tesko won jeese kewɗe ɗo joftinte e Allah
tawa nodditto ko goɗɗum ko wona tan jeyi walla asko ko hono noon mbiraten subaka fatimata binta rasulullah ɗone ko malnorade saha o ɗam allah ɗam adi ɗam dende ɗam ndiyam allah ɗam adi gonɗam e nder dende ɗam sabu ko ɗam allah fuɗni ñewñewol ha dende wawi jibinede hen waɗi ndiyam kono hay puɗnoɗam dende ɗam e gonɗam hen ɗam fof ko allah jeyi wadde wona miijo jeyde nde yiɗa feññinede ɗo to banggue noon mana konngol ngol firata ko enɗam adi jotodiral baggitagal e nder gurdam walla tawa kalowo o ina fanditi hen fawde fayida hunde e dow goɗɗum kono kadi eɗen gandi diƴƴe ɗe kala ko allah jeyi miijo ngoɗo ene yaaji e pular ɗo joftina e allah tawa koye ngoɗo yeeso tan walla yidde hollidde ko hunde rendande walla sabu moƴƴere mum ladde allah galle allah neɗɗo allah hono mbaalu allah giɗo allah gando allah sabu allah suudu allah e ko nandi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde golal media sikki ala koɗo kannuɗen windande men e nder deftere meɗen inɗe aadi Subboo e Gunndoo taw koye hello capanɗe 6 ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde golal media kame calsalte mum en dokkodirat aadi so hawri e welede allah ha alhamisa paaɗo ma en gartu kadi gam jokkude taro meɗen taw koye tonggode tati taw titode mum ko batte inde e leñol ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde golal media sikki ala koɗo men baynorto on ha yontere fande so hawre welede allah ciftinen tan wonande hettotoɓe yewtere nde so tawi won cohlude deftere nde ne wawi jokkodirde mum ma en kalan ɗum halno deftere nde heɓorto e nder leydi ndi kala ha ko yalti leydi ndi ma en kalan ɗum halno wawi kadi heɓirde ɗum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kirene jaam nde windiyankoɓe tufde windiyankoɓe ko yewtere nde golal media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha